Assalamu aleykum. Aray mi hiwrike on fof, la lanndi est-ce que jawontere partiji mo. Allah tawa hara ko jawontere partiji mo. E jooni, gento lanni feetinkinaade, ɓe lanni hulɓinaade. E kadi yewtooɓe ɓe nder ɗon, fii ɓe buuɗi no woodi, ɓe yaltude mo kala haala ko haali. Ɓe anndaa, voilà, na fii ɓe fewndi hannde ɗum ndi, Tumba en ko ni fewndorino. On faamude? Tumba en ko ni fewndorino. Donc, na juutingo yewtere. Koko duwanoɗen eɓɓinaade depuis law, depuis 31 décembre ko duwanoɗen waɗde. Ko ɗum woni yewtere ɗo hannde le 6 janvier. Jonnindiren juuɗe men nen, itten gento yeeso men. E kadi, nouvelle jooni ɗi yaltude ni, ko membre ɓe ɓen kadi ɓe faala nanngude. Membre ɓe parti ji UFDG ɓen ɓe on nanngude ni. Parce que ɓe anndi ko on parti ɓuri njanɗude la Guinée. Donc ko on parti ɓe woni naatande ni la Guinée. Donc si ɓe ɗumannike, ɓe waawi henndaade hoore ɓen fof, ɓe waawa deƴƴingo fii parti on la Guinée. Hannde kadi, aray alaa solution. Junte militaire on, ɓe lanni mapaade ko mi wi on kon. Est-ce qu'on faami? Ko guerre, nano guerre civile et militaire tun de woni men. Ko guerre mondiale, parce que annan fof yiya en ɗo hikka. Junte militaire o lanni mapaade, te joɗɗo fus meɗen accide ɓe hoore maɓɓe. Ko fii on ɓe natanta ɓe nanga militant ɓe ɓen. Enen force vive on tun hulɓini ɓe ɗo. Force vive on tun MINUMA hulɓini ɓe ɗo. Ousmane Gawal no yaltude yewta to yewtere gonɗo. Ko sabu makko MINUMA. Ko sabu maɓɓe woni lor, o himo anndi fii ko UFDG o wonno. Sa yi ɓe imminde mo yo ar fii detrugol fii parti on. Ma himo arde waɗugo piiji gon ton parti on. Ko parce que ko ɗum hanno. He, geren no waɗuɗen ɓe fap. Ay ɓe Bala Samurai ɓe on no yiɗi. Geren woten jaɓu, woten jaɓu ɓe kidnap. Parce que ko kanko woni waɗde ɗum. Ko kanko woni imminde ɓe ɗo yaha. Kanko e Ousmane Gawal. Ko Ousmane Gawal yewti mo wo. O jaɓay ɗum no o immo o yaha. O inna e ɓeeɗo yahane, yo ɓeeɗo yahane, yo ɓeeɗo yahane. Ɓeeɗo ko ɗo hoɗi, ɓeeɗo ko ɗo hoɗi. Sina ɗum fii on ɓe yahata ɓe nanga militant ɓe UFDG ɓe. Hein? Fii on no. Force vive on ɗum hulɓini ɓe. Donc jonindiren juuɗe men ni wata gooto ko woni ko action ngal fof men ma. Ko ɓe baari ko hanki e 22 heures fof. Wona en accude ɓe e hoore maɓɓe. Donc, hollen ɓe enen kadi ko e homɓe. Inchallah, combat on continue kadi haa yo Allah reenu militant ɓe ɓen fof wonɓe ɓe la Guinée.